Yes, salamu alaikum yebiyankoɓe chaîne mon Big Weltare TV en garti encore une fois émission men mo ganduɗa wiyete ko sans frontière oɗon gandi kala e saaha eɗen gadda des artistes pour wadde ɗum promouvoir sans frontière noon ko émission mo ganduɗa faltaki hay goto gona rappeur gona aussi mogiyanke e kala ko wawi wonde aussi so woni dillitake culture pulaar pasmane ɗo donc encore une fois hande en dañi koɗo tedduɗo caggal ndi mi calmini aussi kadi yeɓiyankoɓe chaîne men Big Weltare TV e kala aussi neɗɗo to mbawɗa wonde a wiyama bisimilla hande noon en dañi koɗo mo ganduɗa carrément émission o ene notiri inde mum woni holɗum sans frontière en tattimaji en jeehi en gaddoyi mo ganduɗa un artiste mo ganduɗa wataki présenté sur la chaîne walla mbiya chaîne culture sénégalaise ɗo walla mbiya Mauritanie omo wiye Las Vegas from Mauritanie Las Vegas mo ganduɗa kañum wiyata deƴƴere wona yejjidde arti mais ko adi kadi naata yewtere men hannde en jetti bandiraɓe kala en mbi Las Vegas assalamu aleykum caggal nde calminɗa yimɓe naata e yewtere men sans frontière wa aleykum salam wa Sénégal on calmirama moni kala yinde mum e yettode mum ko gote mon ɓinguel mon jeyaɗe mon woni Las Vegas jeyaɗo to Mauritanie to nokku men biyeteɗo Seeno Busoɓe rewa jajaɓe ko toon o jeeya min jetti Allah no fewi caggal namin gari ɗo e nder lamorgo leydi Sénégal woni Dakar kadi machallah kadi min beltinima leñol ngol no fewi amin jara jinnaɓe ɓe amin jetta sernaɓe no fewi kaadi jettore sekki ɗum ɗo weɓani gurdam jurɗam ha jettoɗa ɗo jiiya bandiraɓe waɓe ni moƴƴude machallah iba men ko weltare tan ha ɗon wawi hadde yeman merci beaucoup a yama aussi bisimilla e leydi ma par ce que mbiten ko Sénégal Mauritanie maayo wona kewol ko hoore dande en jetti aussi kadi e ganduɗa carrément des chaînes ene cegodiri aussi kadi e Big Weltare TV woni Attaque Vision e Warango TV en jetti aussi kadi e ardiɓe mabɓe ko wayno monsieur Abouba Oumar Sow en kamɓe kala donc Las Vegas hande ara e Sénégal Las Vegas hande so wiyama Las Vegas so wonti ko bagui gonnoɗa ka kettaɗo ha yooɗi aɗa ñoota ene joƴƴina mais ko adine hette hande gandina min a haalni min ko Seeno Busoɓe hol année walla mbiya holko saabi aussi godal Las Vegas ha naati e culture hip hop walla mbiya rap pular ko holnden wonno e holno ardi gonnoɗa ko mélomane a waɗi mbapat pammina aussi kadi yeɓiyankoɓe chaîne men Big Weltare TV oui machallah uba men haalma yooɗi fewi namdal so ɗatima tan jabgol mum sattata quoi machallah Las Vegas ko adi wonno ko Alhassane Almouda ko Almouda Qurana wonno min jibinami ko Seeno Busoɓe woni tulde Busoɓe rewa jajaɓe wuro Samba Haari Buso commune de Hayre Mbara département Babaɓe way ko ɗon jibinami eyyi Las Vegas noon ko Almouda Qurana wonno janggui Qurana ha jofni fuɗɗori jangganno koye wuuro wooro kadi ne wiye tulde Dubango e nder Boggue leegal e nder Boggue ɗon janggannomi ɗum tagui e nder janggannomi ɗo yeehi ha ɓooyi Allah e hodduroji mum waɗi no waɗini ɗum tagui e nder musique am mbimami wondemi jimowo mi andano ardeyam jibina Fouta mawni ghetto musique bardeyam o woni Las Vegas woni ni cuɓimi inde wiyetede Las Vegas Las Vegas ello ko laaɓal a o ko aadi so ko suurare représente Vegas woni quartier amen nder Nouakchott puɗɗimi musical o laɓinto aadi ko suurare so yimɓe laaɓodiri deedi gadodiri yo cuurodir ɗum woni Las Vegas yeman nane mi haali a haali aussi kadi Las Vegas ko firtata déjà mais so mbi mbapat hande ene hewno suka mawno ene yaa concert aji a faami ene heeɗo sound hip hop et tout an ko holko wonno gonka ma ko yaade concert aji walla aussi wonɓe ganduɗa aɗa dartano ɗumen tawne mbaɗa hip hop yidde nde naate ma jiɗɗa ɗum natɗa hen oui no woodi ba men neɗɗo parfois wona ko jiɗɗa ko kadi dañata ko Allah hokkuma ko ɗum woni ko keɓata min mi meeɗa miijade mais mi woni rappeur mi won jimowo min pijirgam mi ɓuuri yadude koye bal min mijornomi tan ko wonde joueur yaade watta jouede comme Messi en mbano ni ko ɗum wonno min ko ñagornomi ñan fof ko ɗum duwotnomi par ce que min ko bal bonni jangdam ko bal tan ɓurnomi wawde fijirde mais concert aji mbeɗa naata concert aji artiste uji mawɗi machallah hono Pakko Leñol en Roi Hems en fof mi naati concert aji mabɓe arandi ɓen ko machallah ko yontaɓe pulago kadi hande ɓen ne jeeya ko taccini rap pular ha yetti to yettiɗo ɓe mi naati concert aji mabɓe mi ƴeewi kadi mi tawi message uji mabɓe ene daari ene cañi ene feewi mawɓeɓe kadi ene jiiɗi ɗum e à la fin nak mais Allah wonde moƴƴo ha pottumi e guiɗo membre am mo gurdumi hanki woni Gawba min gonde e nder rondiɓe aadi machallah ko ni o arayam o yi kam minnen aussi o yiɗi tan min jimda musical ɗewani jabde mbi min mi anda fof somi yimi no wayata par ce que min mi anda musique no wayi mi anda musique gallamen kadi ala yimoɓe saɗa siftoro Las jaafoɗa ko hol hitande wonno saɗa jaggi e hakkille ma eyyi bon hitande nde ko 2011 wonno 2011 ko nden roniɓe aadi puɗɗi ok sa wi hande a haali début ko yiddema no arde et tout ha garɗal Gawba gandodirɗon runde ɓe aadi o concept o
holno ardi ko ano addi walla kanko aussi kadi slogan o holno wano e mon par exemple ko so wonno ko goto addi tan wiyete ko dondiɗo aadi so goto addi goɗɗo jaɓi tan fiti ko enen ndendi feere quoi e sa addi mi jaɓani tan fiti ko wonata en dondata kon tan an rondoro ewo donc bawnoɗo amen addude foof ko goɗɗo o jaɓi tan min dewi hen firti yiyande nde ko minen foof ƴeeyi ɗum kadi rondiɓe aadi ko hande machallah min guuri hen min haqqillaji amen pini hen rondiɓe aadi wona minen jeeyi ko aadi leñol ngol jeeyi ha hande rondiɓe aadi ene hedde e nder ɓernde min par ce que aadi o wona aadi hakkude men juste e Gawouba ko aadi hakkude men leñol ngol kadi Gawouba ko paso ko denɗiraɗo Gawouba ko bandiraɗo kadi ko guiƴiraɗo ko endam mawɗam woni hakkude men Gawouba donc noon ara min mbima ko yonti kala weeɓat sagata wonto tolnoto o hoto fade ha wiyeya waɗa hirande ma mais jogo fullo jaltina hirande ma kuɓa foyre ma hande ha joni rondiɓe tasani kan haala ko firti ko déjà avant ko mbaɗa arani on gurdi on mbaɗi ko heewi déjà on mbaɗi mixtape ou bien on mbaɗi produit min mbaɗi mixtape binden d' accord on mbaɗi aussi kadi vidéo walla on mbaɗani vidéo no rondiɓe aadi min meeɗa wadde vidéo min e Gawouba caggal mum mone amen fof watti wadde vidéo ji mum d' accord joni mbiɗa sagata hoto fata ha rokke hirande yo andu fodde mum heeɓa hirande mum kan haala ko firti an ko nde ganduɗa carrément a jogui niveau wadde carriére solo ko ɗum nawma walla ko ɗum addi aussi certuɗon ok donc ɓe mbima haaloɓe pulaare ene mbiya wonto haala tolnoto tan so tawi a irti ɗum tan guirtuɗa ko ñaw leñol c'est que aɓe mbima ko ma damal dañane sore gudde kewnigo yurne ñukintoɓe daña sagoji ko suurino suurte on kettima sa logui kanŋe ma e nofuru a wi a yarnata ɗum firat gonga ceelagal yarnete ko gilli yarnete ko aadi yarnete ko neɗɗagal mais so tawi aɗa yiɗi kam tan hiisomi hayso komi cuune e nder to gonɗen ɗo jaggiramno hoore ma ni tan hoto woɓɓe ɓe nanne e haaluji haken addanma saybidde neɗɗo mo gurdunɗa o donc e nder haala Gawouba walla eko rendini amen ko mi yiɗa jumpude hen sek leñol ngol wonko faade men enen foof ko wona haala Gawouba ko wona haala ko irti hakkude men Gawouba sek enen hande jiɗɗo Gawouba ene wawi so tawi min yiiɗa Gawouba tan añam hen minne jiɗɗomi ene wawi añal Gawouba donc yiddam min e yidde Gawouba min jiiɗo rendinde leñol ngol foof rente e tamande wotere caggal ko musical min mbaɗata min jeeya koye amen donc ko ɓenni ko rendinno amen koko Allah tan rendinno amen seerdi amen donc jarani kamin irta ɗo walla enen jodɗi ɗum gonga ɗon laaɓi ceer jarani ko ɗon irta hanki won waɗɗumi vocal wi kam jafoɗon noon komi fansa Gawouba kono mi nani ko las mbatta invité moɗa hangay makko wadde firti tan hande neɗɗo ne wawi yidde Gawouba yidma ko leñol ngol c'est important hande rondiɓe aadi on mbaɗi ko heewi soji ganduɗa carrément machallah mbaɗi fayide Las Vegas fina waɗa carriére solo est ce que ngal dongal weeɓino e maɗa guila windude morceau no woruno ha e goɗɗum eyi ko Allah jogui ko sattani min nde wonno mi meeɗa miijade yimde ni saka yimde gooto min déjà Gawouba yidde wonini hakkude ha men ha cikkumi mi sertata e Gawouba mais ala fewno affaire o yaniri ni muusi kam muusi jinnaɓam kadi muusi hewɓe wonnoɓe nder rondiɓade won wayannoɓe wiɓe min somi serte e Gawouba mi yimata caggal on temps ko konko woni leader de clan o ko inde makko ɓuuri yaade ko inde makko ɓuuri wurde minne kadi mbeɗa yetti Allah ko inde makko yeehi ko caggal so yimɓe so denti tan wodata gardiɗo dental ala so ala hoore wurata e amin jetti Allah e hoore mo jogui nde mais matawne wonko paggotoɗa saaha ene nanuma e won certaine erreur aji aha oɗo ko neɗɗo ma raw manki jogade talent walla wawa haddema famɗi ko jogui ko walla ko dañata ko ene heewi donc so wonna an goto aɗa wawno dañde ko ɓuuri ɗum donc vaut mieux an hoorema ƴeewa tan yahande hoorema dañana hoorema ɗin haaluji arande bonde dental so tawi a tinnaki hoorema tan ne wawi certa yiɗɓe ma min on temps no jaltumi nde minne aussi komi gorko mbeɗa andi arsuko yuppaka saake arsuko sare jurtaka tan so jurta tan ko goto ha heɓanno ɗum quoi sare ɓe dañi gabbe tati gabbe nayyi moni fof jogui feccere mum minne mi rewri Allah e nelaɗo mum eko joguimi ko par ce que déjà mi naati e musical mi yiiɗa woppude wiye ko kaari tan jagguinomo woppi tan o hersi hen minne sababune kiram addini kam jaggude par ce que hankadi déjà natti Gawouba wontini kam leñol ngol mi natti jeyde hooram wonti leñol ngol somi woppi tan mi so afara leñol ngol mais wadde nde certuɗen nde won doole ɗe ɓeyde ma par ce que aussi no mbiruɗa ni leñol ngol sa miijima so wonti a yani tan ɓe mbiyata carrément ko Gawouba joguinoma ko gonga wadde ko haalata noon déjà wadde a wayli jaɓɓal kadi solo Las Vegas holko wonno premier fandare ma quoi nde gonɗa goto nde premier
no ngolmi goto nde premier fandaram ko rindini leñol mbimami ko deƴƴere wona jidde ko hunde kala e saaha mum kala ko yonti weeɓat ko tiiɗe ɓernde kala ɓadi hakkille woni min anniyam e leñol ngol ko rendinde ɗum mi deƴƴu tan on saaha to gurnomi walla to gurdinomi makko ɗo wona mi wawa ko mbeɗa wona on tan yo ardomi mbeɗa wona on tan yo fewjanam refrain nanga kanko o windi hoddi ko o hokkatakam référé min on temps min hokkat hooram référé ok eyyi o hokkaranimi référé machallah gawba ko guerrier excellent gawba ko jimowo annaɗa wawi sekka machallah mi anda min so mbeɗa wawi woɓɓe mbiyata kam mbeɗa wawi kono min mbeɗa wawi wiidem ko bawɗo je reconnais min en tant que ok donc konko bawɗo kadi gawba ko jontaɗo gawba ɓernde mum ne laaɓi machallah min so artino tan gawu ɓolo gawu min ceertara seke mbeɗa andimo mi are nder galle gawba e mi are nder ɗala haya mi yi jinnaɓe gawba ko moƴƴuɓe ko rimɓe gawba are nder guura amen premier concert rondiɓe aadi ɗala haya waɗi ɗum ko baɗam e guiƴam senonaɓe deuxiéme concert rondiɓe aadi e nder seeno busoɓe waɗi ɗum ko grand frère wiye Oumar Mbaye adduno haalis mum nde hen jaltinire soñi mbimi hoto jaltiniren soñi mbaɗen concert ene woodi wadde Las Vegas il faut mon ma siso walla firde tan ko hakkude ma e gaw ene laaɓi ceer ko yidde woni ɗon te bonani machallah malgré ko moni kala rewri tinde mum hande garten e Las Vegas en carrière solo a waɗi son uji kewɗi somi jumani holne année makko mbaɗɗon séparé holno année bon gaw min mbaɗi séparé koye 2016 instant mixtape o yalti nde ko on temps rek ko nden 2016 2018 jaltinɗa mixtape ni wiye mixtape wiye ɓeydu tinnare wadde a jooɗima 2 ans atinani mixtape mais on saaha a waɗi son uji ɗi ganduɗa carrément aussi gam hollude aussi mbawka ma et tout saɗa limanami hol son uji mbaɗɗa avant mixtape ko holɗi ɗi jagguɗa ɗi par exemple bon mi sikki a jaggani mi jaggani mi wawa limde soñi mbaɗimi avant mixtape d'accord wadde sen garti e mixtape ɓeydu tinnare o kaldata ke hoorema walla ɓeydu tinnare kaldami ɗum koye neɗɗo jiɗɗo wondemo suwa dañde no woniri ɓeyda tinnare ko neɗɗo tinninoɗo wiyete mum ɓeydu tinnare sago mo neɗɗo mo tinnaki mo ala haydara woni waɗani hay hunde on wiyata yo ɓeydu tinnare wiyata ko yo tinno ok ɓeyda tinnare ko neɗɗo tinninoɗo ɓeyda tinnare noon wona mi haaldan ɗum hoorem kaaldum ɗum koye leñol ngol moni kala wawi yiiden hoore mum eyyi ok ɓeydu tinnare o est ce que almudo hen jeyno non almudo jeyaka hen almudo koye singilaji am ɗiɗo avant somi jumani ayino yarini woni hen ko jar musical woni hen ko ayino woori woni hen ko mon village ala hen woni hen ko wasu ala hoto ɗamino hay goto ok ɗum woni hen somi jumani las ene gasa taw wodi ganduɗa ala hakkille ma ɗo mais las woni fof mum ko thématique ko ɓuuri hewde par ce que son ma goto kiɗi walla to mbaɗɗa clash ma en gartu hen mais son thématique o holko woni doole ma an e côté thématique e côté bindol hande somi heeɗima ko son uji ko wayno almudo pullo dewgal haasidagal tumalanke e goɗɗi holko ɗanma inspiré franchement ko ƴewde jogade temps aussi kadi janggude gurdam ɗam yimɓeɓe holno gurdata walla eyyi ayi ɗiɗo son uji ɗi limtuɗa ɗi foof mi wuur ɗum so tawi ko almudagu mi wuure almudagu min so tawi ko tumarankagal mi wuure tumarankagal c'est que adi wonde tumaranke ko almudo e aduna tumarankagal fuɗɗi koye almudagu jaaha guura e ladde a wuurdani e jinnaɓe ma guurɗa koye jalari ko ma gulla no gottoɗa a faami ko ma jurmeɗa no ñamminoɗa donc tumarankagal fuɗɗi ko ɗo almudagu mi wuur hen mbimami allujo jorɗe barke nin hen hay jalari ndi ko duwaw yo Allah suure min mbi on c'est que hande aduna o sembe mun hokki ɗum tan ko sernaɓe e almuɓe hande kala jontaɗo gonɗo wawa wonde saw ɓe mbaɗani ɗum kala ɓiɗɗo innaɗo maɓe duwono wona no maɓe jettaki fof fiti ko fewani gonga kadi pullo o kadi aussi ka pullo aɗa andi kadi fulɓe ɓe ganduɗa ɓe narimo saabu leñol ngol alimti hen hewɓe Samba Guila jeeji en e woɗɓe c'est que pulagu ene yooɗi ene mawni komi pullo ka pullo kadi pulagu ene yaaji pulagu ene heewi leƴƴi pulagu ene waɗi leƴƴi cincorɗi kadi Samba Guila jeegi en konko Boubou Moussa en min jeyaniɓe mais golowole maɗe min nani hono murtude Samba Diop weeɓani hande nder Mauritanie hono Tijane an weeɓani hande nder Afrique en jii haare makko guila début a faami ɓen tan yoni dandorde ɓen goni ɓe jemmeten donc ɓe mbawa mayde gaga min guuri kanko naɓe gurno nde wonmaɓe gurtinno taw ko mayɓe naɓe gurno nde gurnam mabɓe wonmaɓe kalanomaɓe kawrani gurdam mumen comme nande Cheikh Marul Fouti Tall en ɓe darti ɗumen ɓe darti golle mum ceerno Souleymani Baal en ɓe darti ɗum ɓe darti golle mabɓe ko sababude ɗin daari gurtini ɗin daari hande kamɓe kadi ɓe mbawa mayde caggal amin guuri
ɗin daari gurtin ɗin daari d' accord hannde so wonti carrément ɓeeɗon ɓe jimi won tijane an ɓe kaali haala Cheikh Oumar en on kaali haala tijane an est ce que las yontani hannde enen yimɓe eto wadde hommage e yimɓe ɓe ganduɗa carrément wuurɓe daraniɓe leñol guila enen guuri taw tan mbason widde somi yetti kaari walla mi waɗi reconnaître gandal kaari ma wiye ko jawdi walla goɗɗum est ce que ɗum fotani iwde e men eyi haalpulaare mbima sa wiyama to moƴƴuɓe goni tan joofo leydi sek neɗɗo guurɗo mo mayani a anda battene mum to woni haɗatma montude neɗɗo o ko ni way ganduɗa tan ko mono dariɗo hande janggo anda to way te son so jimol so yimama wuuri tan sa maayi e sa wuuri koko wuurat tan donc mo ganduɗa oɗo rewi mission mum haw joofi haw maayi ko on weeli dartude guurɗo jiɗɗo wonde o ñambat tan komo gasnuɓeɓe et pourtant kala sahane haale ene wiye enen fulɓe walla mbiyen sah ko yimɓe ni mbiyen en général en kewani heftinde golle neɗɗo sonadi rutti e joomum woni hen ko heewi ne kaɓo ɗum eyyi ɗum ko wona enen fulɓe ɗum ko guila dawa dawi ko noon wuurdi sek wonko jiyata ko heewi ko ma jomum maaya haale ko waɗi neɗɗo so gaynani liggade wiyata ko liggey mum feewi gonga neɗɗo tan paade sañce tan nani oɗo sañce tan omo fuɗɗo diido mo ƴetta fondation tan mbiya o for liggey taw mahani haydara nas aɗa wawi fende hen quoi donc noon surtout neɗɗo ne ñiɓɓiɗi haade ma mantude guurde ko neɗɗo ne ñiɓɓiɗi a anda ko woni nder adi neɗɗo ne holluma bowal taw ko gollata nder kone boni gonga wadde machallah en keɗima en paami encore une fois en jetti en jaari aussi yeeɓiyankoɓe chaîne men Big Wheel Tare TV nane mi haali eɗen caggodiri attaque vision eɗen caggodiri aussi e Warango TV en calmini kamɓe kala garten temps men nene ya mixtape ɓeydu tinnade yaltinde a waɗi concert Nouakchott 1er avril le 3 a yeehi Nouadhibou musique a yeehi Rosso somi jumani ko noon tigui donc e nder hen holko ɗum rokkuma hol succès mo ɓeydanma aussi kadi hol respect mo ɗum rokkuma oui machallah koma jahano jiiya wona ko mbiɗa fof mettina neɗɗo sa yeehi tan hayso ka piyaɗo toon a dañi gandal c'est que yiide ne hokka neɗɗo finde gonga neɗɗo kadi aussi a tant que minen kam walla enen sagata kam guurɗe e koyngal mum yaadu ɓolu yoni gandal yoni ouais c'est kala ko yitere yi tawi hakkille ma ko moƴƴo tan ma liggin hakkille machallah jouerat Nouadhibou walla Rosso e Sene Bousoɓe Houdallaye on temps mi waɗi on tourné kadi jiimen tan ko weltare c'est que jiimi ko yiɗɓe jiimi kadi machallah ko jinnaɓe mawɓe kadi gaari kadi e encouragé mi widem kadi ko gonɗa e domu ko yo Allah kadi ɓe jaaɓi carrément aɗa jogui talent aɗa jogui on compétence aussi gam aussi dusde hoorema an goto sans tan taw wona jaggude refne tan bon mi anda saabu yimɓe jogui ɗum quoi min ibamen min gandumi tan ko mbeɗen waɗa neɗɗo wawa andude ko wone mum ko woɓɓe gandintama ko wone ma ko min gandumi tan mbeɗemi waɗa ko waɗa yam ko mbeɗemi yimana leñol ngol komi gurtade hen ko Allah neeli kam yon waɗɗum hen mbeɗa ñaagui gollude en peewal ɗum tagui mbimami artiste o findinani hawjinat ko muddo wiyata haala yurmetaki so jurum gase haala holno wayata siko enen ke ñembeteɓe nalankoɓe foof nene mun hanki nalankagal ne metti e Fouta holko saabi ɗum metti e Fouta par ce que nalankoɓe ko fawateɓe indeji bonɗi waɗi ɗum noon ko goto bonɗo so boni tan bonnata leñol foof goto moƴƴo kadi ene moƴƴina leñol foof donc noon hande noon ɗum iwi holko itti ɗum wona Las Vegas itti ɗum ko Allah nelaɗo mum e mbawa komo itti ɗum kadi en plus amin jetta Allah amin jetta pakko leñol en par ce que déjà roi hemsen amin jettaɓe par ce que neɗɗo no wawa sifrade fof wulledema hanki hande o deƴƴama hoto ubbu nema makko par ce que neɗɗo wawi tan ko wadde ko Allah foti ɗum yo waɗ ko so yeehi kadi ko golli e peewal ko yettirmo ɗum sababu ne ɗum ko mantude Allah par ce que saɗa manta jiyaɗo Allah tan way kono Allah mantuɗani gonga amin jetta Allah amin jettaɓe machallah janggo e jaam aussi ma goɗɗo daro taw ko underground wiya min jetti Las Vegas par ce que o holli min lawol c'est important ko moƴƴo après Las Vegas yaltini mixtape dañi succès ha gandi las est ce que las on saaha vraiment change ani jaɓɓal wiyani min woni king au instant et tout parce que aussi c'est vrai que statut mo gonnoɗa o e oɗo c'est différent eyyi iba men sahani metti dañde sahani weeɓi saɗi ko fandinde saha o ayni jiiɗa ɗo saha sangat so sange ma a nemoto sa jaggani kadi samat so memi leydi tan a herƴat ko jogoto ɗum ko jikko walla eyyi saha ene boniri jikku so tawi jikku ma moƴƴani tan saha ma bonat holko woni hen ko neɗɗo so yii ha yirimo hoore mum tan yiyata hoore mum koko boni neɗɗo ko woni mum kono silli mais tagani takkere waɗede ɓandu neɗɗo haalande ladde sa ɓoorima wiyama ƴeew hoorema ko jeera hoorema kono seltini mere tagani wiyade ya ƴeew hoorema ƴeew hoorema ñambawi moƴƴuɓe ko ma ko woɓe ƴeewatma ɗum
yitere wawi ko rende terɗe wawa rende ko lojat ɗum ko non ɗon ko gonga a faami mi jaaɓi las a haali le temps file en jetti aussi encore une fois bandiraɓe kala par ce que c'est important hannde so wonti en cuusi wadde des émissions ko kamɓe taabi ɗum eɓe ƴeewa e mbaɗa abonné merci à vous kono ɗum ko hannde mixtape o yalti a yeehi tourné ji et tout donc machallah a jooɗima ha saaha goto mi nani son goto ene wiye konngol goto ko sellat holko saabino oɗon son wonko nantuɗa ko welanima walla ko fewani tagui goɗɗa oɗon son la so jaliri konngol gorko sellat gonga so wuuri welat ko kalmi ko gorko fof no fof yira ɗum e hoore mum so gonga wuuri welat gorko yo konngol mum sellu mi haaldano mi jofaki hay goto a famani kono moni fof goto fof ne wawi yirade no hoore mum konngol gorko sellat ko gonga a jogui droit gonga kadi so wuuri welat janggudu kadi so finani fuyat sek sa janggi a finani mbiyata kaɗa hutoro gandal ma tan pinal ala hen mawɗo haala fenade poɗɗa wiide ɗum aɗa jogui ɗum mbirɗa ɗum o fini taw a wiyanima o kotti so taw walla ko émission gonɗen censuré ok merci beaucoup a faami aɗa wawi wiide ɗum fini tawa ƴettaki ɗum gonga ɗum ko walla ɗum ko pinal ya aha dede an de ko gonɗa ɗo ko gonɗen ɗo ko a haalani ko feewi ɗo mais wonde mbaɗirɗen haala men ɗum walla ɗum ko pinal so tawi noon an ko gandal ma ɓolal jiiɗa pinal ala e ma e nder hen ne wawi gandal ma yoolma saka gandal so woni koɗo ko hakkille wonata jaatiko mum sa nani hakkille gurduɗe pinal o gonga ɗon laaɓi ceer merci beaucoup las végue caggal mixtape o a waɗi vidéo ji kewɗi et tout nande mbaɗa haala e mande avant kede pudde émission mboɗo wiya aɗa suusi vidéo et tout holko rokkuma ɗen doole walla yiddema wadde toujours wadde vidéo ko andudema nafoore vidéo ko waɗata e artiste walla nafoore vidéo ene nafa ko heewi sek ma wood nanɓe ɓe jiyanima wona ko jiɗɗa fof jiiya hay jiiɗo ko fodore gonga a faami ko jiɗɗa gaño mbiya Allah ne teddini tagore ma wood nanɓe Bob Marley en ene guuri e golle munen e musical munen ene jiiɗi ɗumen te jiyani ɗumen jettan ko vidéo donc an mo waɗani vidéo caggal wulago ma ne nane to woɗɗi won yiɗɓe yiidema ɓaɗo ɓe a dañani arde toon kam yo waɗan ɓe haysinko ɗum ɗo ɓe ganda o jimowo kam ko neɗɗo walla ko holɗum ɓe ganda no ciforiɗa ɓe ganda no mbaɗa vidéo ko ɗum woni nafoore mum ok a waɗi tourné ji kewɗi toon to Mauritanie Sénégal et partout un peu partout dans le Sénégal et tout hol accueil mais ɓe woni futankoɓe walla mbiyen Mauritanie Sénégal ɓe jogui hélas ɓe hande wi ko concurrence woni heewi an yahat min goɗɗo yahat tu as vu mais an holko woni jaɓɓal ma quoi envers ɓen comportement ma et tout par ce que aussi weeɓani jaaha e won guure won a faami par rapport aussi e people o et tout an hol yiyandema e tourné ji Fouta ɗi et tout yiyandema e tourné ji Fouta ko adi foof ko nafoore mere woni hen c'est que Fouta ko haalate ko ɓuuri hewde koye Fouta dañete kadi minen ko minen jogui daaɗe Fuutankoɓe ko minen joltoɗo hujjaji Fuutankoɓe hande Pulaar ɗemgal wawata wurude tan koto haala ɗemgal so haalaka mayat minen hande tamin taw komin Fuutankoɓe min jibina koye nder Fouta foof amen kadi woni koye nder Fouta donc minen il faut min darano Fouta min darima Fouta Fuutankoɓe ko yimɓe teddude ko yimɓe tedduɓe no feewi aɓe gandi fodde aɓe gandi teddugal ɓe daranima amen Fuutankoɓe jaggini amen juuɗe no feewi woni wonɓe Fouta woni wonɓe banggueji goɗɗi e goɗɗi guila e ɗaniyankoɓe men moni kala no wawirni nano moƴƴira noon machallah Fouta ko woni hen ko woni heewi ok question goto tan temps men nani yaha joni monsieur Oumar Sow waɗi hen ɗum ɗo ko wona ɗum ko holno poɗɗen waɗirde ha kamɓe aussi par ce que hande déjà enen mbiya musique men enen manque yaade kay côté leñol ngol walla ko enen goni ɓe mbaɗani bien structuré ko mbatten ko en dokkan ɗum valeur holto ñawande nde woni uure nde uure nde bon ñawone ene yaaji kono moƴƴa ñaw ko safrede kadi neɗɗo wawi safrude koko hollina ñaw Fouta ko gonga woni ñaw men tan ko début enen jawi enen koddigal ko yaw en ɗeɓata jaggude ko men ko kono so jaggi ko men ko en gaccata sona ko mo jagguɗe no tan sofni e ko gonga noon avant kada jagge hunde yataw a yi kadi jaggire mum par ce que neɗɗo arta tan e to ala jaggal gal tan mbiya aɗa jagge so ɓooya yanat il faut daña to jagguɗa no mbawa jaggude hen ko ma kollaɓe to jagguɗa kadi waɗi noon ko won rewannoɓe ɗon hewɓe gara e hande enen Fuutankoɓe mo jiiɗen fof en noddat mo jiiɗen fof en bismoto mo jiiɗen fof en nana ɗum e nder galleji men parfois aɗa daña neɗɗo nanna ɗum e nder galle ma waɗema ko soofi e nder galle he walla teddina ɗum
hoynuma walla hoyno suka ma walla waɗen africain ɗum tagi hewɓe kultumi neddo kulhuli adda kulhule quoi min a addi kam e nder galle ma a teddini kam e nder galle ma a yeehi mi watti wadde affaire bonɗi e nder galle ma janggo a wawa bismare goɗɗo kala ko eggino hotta kadi ha eggi hoolare ɗum woni ɗon enen fuurankoɓe en bonani taw ko teddungal enen en mbawi teddude enen mbawi neɗɗagal sek enen teddungal hooɗi koye men gonga en peewi gila hanki ka tan woni ko yen eto fenude jikkuji men aussi enen aroɓe ɓe par ce que ayi ɓe mbima koɗo teddani ko jaatiki teddata gonga ko koɗo haydara wonani ko jaatiki waɗata laaɓi ceer ko tedduɗa ko fof sa jippima bonde teddungal ma bonat gonga ene goodi ko bonɗa ko fof sa jippima teddude cikkata ko an jeeyi moƴƴere nde fof ko an tan arde teddungal tawa anda ko jaatiki machallah wadde enen yahoɓeɓe e tawateɓe foof yen tinno rokkidire koye men en ngala koye men Las Vegas en kaali début ma holno natirɗa e hip hop e rap en kaali rondeɓe aadi en kaali en tant que Las Vegas kadi e solo mixtape ma haalama tourné ji ma et tout oɗe saaha ko Dakar gonɗa ko adduma Dakar oui addimi Dakar ko machallah ko tournage vidéo holko mettuma kadi machallah garangalam e Dakar waɗi fayida waɗi teddungal waɗi manore waɗi jurum avant kadi yettorde jofɗa ɗo yettude gummiɗa to ko saabi waɗi sababu ha jettima to jettimi ɗo guila e jinnaɓe en kaali guila nane ha e sernaɓe hono ceerno Idriss en ceerno Mansour Bara Mbour en ceerno Idriss Linguére ko on jeeyi sababu ha waddi kam e neɗɗo kadi moƴƴo woni jaatigueɓe amen aɗa ɗo min ganda ɗo kono min kuladi nadde ɗo sago bandiraɓe amen nanɗo no wayno min gandi ɗo yanten kadi grand Abouba min dewdi teddungal mawɗo woni Warango TV o arino Fouta Diallo Palel Dane Mayo o tournan kam toon vidéo a yino yaari ni kam las ar Dakar on jeeyi sababu garmi e Dakar ko on jeeyi sababu kadi koɗimi e Dakar ndeñmi e Dakar ɓernam ɓuuɗo Dakar dañirmi hen ka sababuji goɗɗi machallah hono Amadou Diallo en Cheikh Oumar Fouti en mo limti juuma Abbas Touré hande kañum waddi en sago nafoore neɗɗo ne mawni neɗɗo nafat tan machallah en tout cas a wi vidéo holko mettuma kaltake guilli par ce que mi yi vidéo mo sikki tourne ɗum ko Attaque Vision somi jumani image uji baɗɗi fayde machallah à peu près holni foti yaltude inchallah holko mettuma mais waɗi fof kam e oɗo émission ma ñamminɓe heeso ko seeɗa guite mabɓe awoy ko mon heddi quoi en plus grand Abou ko mon heddi rek par ce que hande ko enen ndendi musical o holko mettuma ko on ɗawaɗo yidde on kala aɗo yidde nene nder koɗki men ko ñaw poɗɗen ko riddude iwe men o hokku ɓernde ko yiɗa sa hokki ɓernde ko yiɗa wattinta a faami saabu hay lolde jomum fewata hay ɓesgu barkinta mais message o ko ɓuuri wadde important elle kaldata ke jinnaɓe oui kaldami ko fof kaldami ko jinnaɓe e jibinaɓe ɓe par ce que nene e nder refre o mbimami jinnaɓe men so kirine haaɗi safi nafi ɓiɗɗo ko nehede parfois jinnaɗo ma ne hirma hunde taw wona añandema ko anda ko jiɗɗa ko hulɗum parfois ɓiɓɓe ne jiiɗa hunde taw ko jiɗɗa ko wona ɓuural ma a yiiɗa hunde taw ko jiɗɗa ko boomare ma joni avant jinnaɗo ma ne anda ko jiɗɗa ko hollum il faut hiidma hirma hen ha anda ko jiɗɗa ko gonge ma so andi ko gonge ma o wawa walludema hen ɗum ɗo woni holko mettuma ɗo noon ko wona e côté de jinnaɓe men ko ñaw goto nana soome men tan ɓiɗɗo so yiiɗi hunde tan ƴeew ko yiiɗi ko so tawi bonani harmani mo yiiɗo ko jullo essaye walludema hen quoi c'est important en tout cas merci beaucoup temps men nen yaha ko adi foof hande so wonti won ko no e hakkille ma walla ɗi weeso mi joddima iwa men mami haal ɗum ɗo mi namdakima mi ala ngal gandal ko holɗum wonata envers aussi ɓiyankoɓe e leñol ngol machallah iwa men no wonno ko enen ndenni ñaw namdiɗa kam tan ko poɗɗa namdademi namdiɗa kam tan kadi ko woni ñawam a namdima kam ko poɗɗa namdademi a namdima kam ñaw leñol men par ce que min hande ala ko ummini kam so wona leñol ngol ala ko joƴƴini kam ɗo ko wona leñol ngol kadi mbiɗa ñaagui kadi yo leñol ngol duusam hami yetto to julɗo fonno yettade ɗo walla to guurɗo foti yettade ɗo ko ɗum tan min ala ko heddi ɗo ka namdakimi par ce que poɗɗa namdade ɗum ɗo fof machallah namdimi kam ɗum ko heddi ko noon so wonti tan weeɓat par ce que fof wawa heddide ɗo eyyi wawa heddide ɗo yo jaam en tout cas merci beaucoup wonno ko weltade mawde wonno koɗe men ko un artiste c'est le fondement aussi il fait partie des messi mbiyanmi du rap pulaar kanko woni Las Vegas donc en calmini aussi nani mi haali chaîne men Big Weltare TV coaché par monsieur Amadou Ba en calmini aussi Attaque Vision monsieur Abouba en wonde monsieur Oumar Sow kono en jeƴƴitani aussi monsieur Bekay MK merci beaucoup en calmini Abbas Touré e bandiraɓe kala Issa Koundoul one love
brother en calmini kala yeɓiyanke en wiye aussi kadi Oumar Ba woni Oumar Samba Touba ko Ba o kañum ne ko jiɗo moƴƴo quoi par ce que kañum ne jeeya kadi ko darde mum mawde nani hen par ce que koye tourné min gonno sababu mum wi ne daro Saint-Louis ne fadata hami ara guila nden nan ɗo woppi liggeyaji mum haaju mum fof no wonde amen pourtant jiiɗaɗo ko joom liggeyaji kadi machallah ko ceerno moƴƴo quoi ceerno dariɗo quoi machallah oui ceerno en tout cas merci beaucoup Las ko weltade mawde bismade mo ɗo hande e émission ma sans frontière chaîne ma Bigol Tare TV merci à tous on ñagama yafuy neɗɗo timmani so wodi wonko ñawe haala he koye amen so kala ko feewi koto jomiraɗo merci Las Bégué en tout cas bonne chance et bonne continuation amin ɗum pro iban men inchallah no vidéo arata mettuma walla ko noon de holko mettuma wiyam ko ɗum mettuma merci à vous peace